assalamu aleykum banndiraaɓe heɗotooɓe dande ceerno saydou nourou niang en mbaɗino audio e jamma he 1 heure du matin he joni woni 1 heure 16 hande kam woni lundi 6 janvier 2025 nane nde kalaten nde information ngaji ɗi jalti ɗo audio ji ɗi jalti ɗo kabri wonde ceerno Aamadu Haadii Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar heddaki mi wino on nane audio am gadiɗo o mbatte hakkillaji on information en kepti information goɗɗo ummarade e mawɓe ardiɓe sete o woni programme no mbinoɗen ñanden toppitiɓe alhaali o eɓe orindi alhaali o ko dendagal islam ulama o foof rendi oɗo programme saabu ceerno o ko ceerno aduna o foof ko ceerno islam o foof islam o fo rendi oɗo programme kamɓe koye mabɓe caggal nde mbanmi audio o ɓe nodditi kam ɓe mbi information o wodani kadi yo wi yimɓeɓe yo deccin hakkillaji mumen ɓeydo duwaw ɓe ganda information o wodani yo yimɓe jokku duwaw kadi yimɓeɓe oto hay goto haala hen haala bonka oto hay goto haala hen haala kamtodinka yo jokku duwaw tan e yamirore mawɓe men halifaɓe men ko mbino ko e bisimilla